Suno kamar nai bana ti to bana alhaji jajere to wodi lawol kam Allah hokkamba ma mi yotto alhaji abbo gawndere am way suno am bana jigawal amma min kana andi dimena sai mi ha fuki nan dogo be magal masam jaro wala de weta ta hay sare woni to na so bira defana nemsi am salla jaju kado ka jamanu do kanjum bornoto to doni kam sai kadda kan aku sai ni shede woni de ko nani ya tina na yufa wah belado ni mi do mari uri ujune sappo Minta. Andi ay be bollo watta gorko akay waddana gaare biyata mo to ay ande ka wara ila onya dama ta wara wajeni muhabtu museni wana bima awadi mi tuti nyamdu ko woni are do semtu dum kam on semtini am walla anana fulfulle na shaynare ngana ma goddi ma wuro ala se mi wari mi labita cede on jede kam baba ma jo incede mi tokki do be do joto man do ko warti bana mi dami bam do an masa do bindo acha to ta mota yaba goddo fatto goddo wadi mota Suno yepre arandere tammi yoftego hedi laabi YouTube channel je Pulaku TV nyande jumɓare go'o lewru sapporu hitande ujune ɗiɗi e nogas e go'o dede jabdi jeenayi jemma ha les ardungal KKP Movies se koye moy funi yawna waɗa subscribe ha Pulaku TV hedi laabi matotiyal YouTube.